Bandrabi, musipi tudu be hedi beranda bongurnom. Cagal salminde e jurade e mande e mantare. E weltade e weitade e nyagana don gena moyere onon kala e kubal. Ko wiide on tan on jewnamo. E kadi moda andi wona mon yewnube ciernu. Hay sinu stey wona fof. Tagi mi wiide non da tawno kala ko wada go wada didi wada tati fulbe holko ke wiir so tawi hunde juuti alla ina wala kono gonga ina tawa ko ardi fof ko yidde wiide on yon bat partager video avant tout d'abord mbele wabbe be dañani no fartange wawde tigirigi yide ciarno ahmadou diallo embele ne mbaw wiide dum nafore wonde e makonde mbele joomen ene mbaw hebde hen ne wobbe kibiri hen ni ha kepden retouraji jogi den courage wadde dum labi didi jogti den courage wadde dum labi tati wadde non ko no mbiri won ni tan aduna hande o rien n'est gratuit hay hunde wonani gratuit ta kala ta mo jida sa profitane odon tan tawo ko ko bendata te tawo kala ko bendi en hay sino ko hojom mangu nati so tawi mangu nati wondo tolnoto da ma yid wad dum rattraper non ka wad dum rattraper dum wari non bi momi ciarro e kam nam bi momi wonde ada way ko batta ko gonga e dum foti banginede adi di dum bangine a addal ko dum banginera dum bangine dum non wadde so tawi won ji hakuna be ciarno ngandon de ko gonga kala ko yiya ko Allah kono non wadi sababu ko yidde tan labbitinde bandirabe pour be mbaw famde dum non ko ardi non eden totta ciarno salmina ko ardi eden nata hen ƴewé bindul woni titonde de ƴewé titonde de mbi mi yan ko ciarno ahmadou diallo marabu guérisseur noddu en direct o safruma noddu kalna mo ciadele makko won sirluji di o jogi e ndorodon tuma o safruma wodo ko holluma njia njira yitarema so pari non ko heddi ko nato diron direct non wona mi tan wadi direct DJ Diallo tonto Deses TV be mbaddi direct ji ha wayno leydi mi min daari dum ne haldi tiyana min ko goldo woni direct tatabo mo wadda yam o mo invite e radio ji o mo invite e teleji kanko ciarno sirlu odo mo jogi ko geno roki mo dum ne tawno moni kala ene wadi ko Allah muyum e ko heddi ko non bandirabe ko nyaagade on onon kala e kubal onon wombe dobe ne moni e mon kala wada partager video o e tawno so wadi wadi ne ko hoori mum kadi so wadi ma dañen baraji ne feewi noddobe en be non yobe bat jam jam parce que wona e portable am neddo non tar wawata hebde numéro gondo ko numéro mako kanko direct numéro no wadi hay WhatsApp so tawi jogi WhatsApp ara wawi noddude hen kebaamu joni joni kanko ciar iwdi makko non ko guiné ne wuro ngo werno kati telimile holno be kewno bakir do telimile goto gayne telimine goto gayne telimine goto ene way gaynude gaynude nerno ko gaynude haajuji gaynudo onon ko gaynudo soxlaaji gaynudo onon ko dum dum ganda dawar ma wadi no tajanka bilanka ay hi jamma e nyalawma aronki yodum gas dum gasa hala ba cer cerno bismillah ma chalmina rendo go be ngaren e der mbuddi mbuddi namde men e der mbuddi mbuddi yewtere men de tawno handa he hunde e webata en kalino yoga tigigi e rafiji en kalino yoga e hajuri soxlaaji te kadi a holli kam jahran mi rendo go won yibe na hadis ni hama kadi aussi won be jokkondiro da ko a travers de life o e min jidi kadi aussi gartana min hen cagal chalminali cagal kadi salmin de rendo go cagal jura de rendo go cagal wodure jurbo e rendo go e ndro don tuma ngarten e mbuddi mbuddi yewtere men Ey, asalme tama DJ avelta nama adua nama anyaga madua o. Kala aboni be e odo pazi meden tito de TV e live men Facebook e de wiya be ko sadi ma be ko toli e de wiya be kadi ko buri moddude e odo emission mo yidde en wadde mo nyaagi den wadde ko de be partage ata ko buri yawde parce que si yahi ha jengi
tawata won lelibe kono tawata e sibe tinino e be wawno participude donc sibe wadi partage e wasata wada wasata woda sokolbe nodda en joni joni haray ko mido wertani fans be be fof modo beyda be kadi courage gol yobe beydu soutenude finatawa hon woni finatawa ko liggotoda ko ko finatawa ko liggotomi ko ko finatawa sibe soutenani kambe soutenima be soutenika sibe soutenani mabbe soutenika mabbe soutenima e finatawa e ko honol ko liggotoden do ko eden bamta leñol men eden banta dengal men e odo ligge sabu si yanoma hanki pullo eno gayna yeyi haabe watti wiide pullo haydara ko wayala eno metti pullo no foti hollude ha joni eno wodi ko wayi be anda dum be yi'a dum be faama dum haray ko ha do mi wayi wiide mi weltani ma fansi be be fof do ha muritani mo dandi ko to mum morada mi fandi mama to gelodi wona mi hino muritani muritani nabbe jebbi mama mi ciarno sey ko Allah kadi o si teddule kewdi mbada mo to hon kono non kadi alay sako awa halde muritani to mi salminani jahri kam woni Umar Sangot e dendangal association development mo balmi to créé bi redo tito de leñol fulbe kambe kala be beltanama gile e gardido woni Habiwan ha e wonbe e birobe kala ni tawno mo limti yibbe feññina anbe ci ton bi yibbe be ngon don Mourtenaabe ko yibbe teddude kadi ko yimbe yibbe pulaako yibbe finatoa wattorbe ci girgi koy men jagirbe koy men ko koy men ne tawno se nat anda hore mu wawa wattude hore mu e hore mu ko weltanaade kadi bandiraabe yebobe dobe ne tawno ada dañu ko sadi woni ada dañu ko sadi heewi be baddal mi laifaaji baade hono ni kritikaaji ni kewa kono yimbe be ne tawno ne kedo ma kadi ada hollire yimbe be ne jiya ko dum wadi mi yiani message uji di ganda hore ma ko message uji kritik ko morade tigirigi e rendo go faade ma ne hadirti nyanda ko message uji buldi hewdo di jiyammi ko message uji wadde mo encourager e ko message uji kadi si yadude ma e fannu o don mo jaara o dum ne kadi o si ko yitirde Allah ne feewi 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 ne tawno yimbe be ala ko neddo o rokkata be ha ko ganda hore ma so tay bi ji gonga dum ne harbe halata dum non ko gedal kadi gedal gongal dimbal gal cierno bela rawawi attan attan de yimbe e iwdini wori a bela ka tawrudo ko jogida ko wala ala ko ko abbitima kadi bela ligorto da ko to bangi chondi wala ligorto da ko to bangi ledde wala ligorto da ko to bangi ay don kadi aussi be di garna min hen ko ardi e den nata e drodon fondo kono bandirabe aussi numéro telephone gondo no wor neddo wat hésiter noddu e kala rafimo gonduda e drodon tuma noddamo il suffit ko wima e wat ko jidda wadde ko jiya he raha don don sa yani raha noddit biya wonde aha cerno ko binda wonde mi ko mi yani hunde beedi wala hunde aussi kono dum fo e wadno sa noddi do joni joni a hala ni mo rafimo gonduda o wadi ko foti wadde ko ore don a yiraha non foti wonde e kadi e de wiabe wonbe jeewde be yo be windude commentaire ji di be o numero mbele wobbe yette baba be en wawa fa be windu numero do mbele baba be no wawa famde mi nani question mala DJ mi weltima haray ko mbiyayni e on fanu mo namdi dami taw ko mi rondo wala ala ko mi jangudo wala ala ko gede godde e gandal gal kam ko jangude ronde hunde tan nawani dum yeso ko il faut janga sa jangi a hebi barke e ko janguda ko ma naftu sabbe we gandal hubbata ko barke ke hubbata gandal gal tan nafata sa dañi barke kala ko wiida fatiha e salatul fatiha goto en way fajude hajo do non ko barke ki wona fatiha e salatul fatiha wadete de joni wona o nafi ko ligge adide joni de ko dum yidma wiide to bange ko saforirte modo saforira aya je qur'an modo saforira e ko windete modo saforira ko moccete modo saforira kadi ko wadete jondi e dido tatino modo safara kono ko sa do bange nawnaare ko jomun wondi ko rafiki jomun wondi ki e kadi e fat banne bange ko halda nane ko e neddo sa jokki hunde hebani aybimbe ma yiltu sabani adama ko hased modo mari sehel goto min modo yeba modo ko ginenaajo ko hella espagne to woni kanko o mo wiya o mo nyaawnda kono ko finatawa o wiya kanko ko be ara o nyaawnda be ma o yahbe nyaawnda
o yaha o nyawndade jonno ne o yi live jande mi edije jall o wonte wiide a dum do haray laysa bi sahih o yi wonani eno sel mi jabaaki moni client jidi kambe wonbe wadde commentaire di kambe yetti mo ton ha yoni adandi o yidi joni wiide hari marse ma ko no dogude min mo do wa joda do mi safara wondo ton kanko non o wi'a ko ma on ara galle ma kanko ya galle o kanko andi ko taksata mo ton jonnon mi yata marse ma ko yani ko non eno usti wonte sabotu de aybina haza bidia mi jabaaki mo ko mi do waawide tan hono wiobe hunde eno dagi malla eno harmi min ko sari mi jangi ko fibu humi jangi honun dagi honun harmi modo andi ko mi almudo ko mi tijjani yanke wona den gede de sikoton sari non galla ma andu kadi hol halde tedo parce que ayata ton ko lundi ko non neddo kam bennali kam sabotede neddo bennali sabotede il faut baduma sabote ko na darta dum dar alla dara ligema si temedere wi si 50% wi nafi 50% wi nafal ndaru be nafi be ben a hebat baraji haysa hebirani be goddum ala non ko halikam eden yetti alla eden welti e bangé ko liggoto den ko de wonde eno nafude wallahi joni ko client ji hewdi woni wiide lanka me joni goddo numero mon o noddani o menala o noddi mami o noddani si nafani be jonnata be rokata numero hay sahibirta be kon ko non non ha gongol won zilsi windido hen wi wonde jabet mais zil anodat do nati wonde mahamnele mamoudou numero ko numero whatsapp nani hen so tay neddo ala credit on wa do whatsapp onod aywa sa noddi whatsapp ma yette en direct kala sakama jara ko don hala inde mum edo woni sa noddi tan o namder direct aussi kala ko jidda halde ko parce que rafi kam soudetaki sa soudi rafi salam alaykum assalam wa salam ana cheli inshallah jamone ma alhamdulillah inde te e yettore to noddirta luga ko chokolda eh bismillah me dey directo mawduni Musa de Musa awo lay pularde do ko emission hali pular bue do kaltendo eno Musa sa wadi honduma boddi e Musa e kono sa boddi do jodda do a santa eno Musa de wona sa boddi eno Musa e jone de way moccude jeewen e jona jento me sa kupani bismillahir rahmanir rahim wadu bismillahir rahmanir rahim la bi tati mochatu ta fedendu ma joofordu ngu wadu bismillahir rahmanir rahim la bi tati mochatu ta fedendu la bi tati awadi bismillahir rahmanir rahim la bi tati mochatu ta fedendu fawndu do musa ta do ngirka dillina ko ngangal tan ittan fayando ay fawando leedi sa wadi non an nirka dum do musara do apre mba jeta ferendu pawdo me leedi so watu kadi hen watu kadi hen watu fo leedi watu gongol fo leedi woni tata han dibbi ko ngangal je wa hono way wadaya ya bus ari telefon o kam mara jigi wona fix moya ya seeda tapangal e ko e mamme woni de
Samuri Allah. Eh ajara matong kuluga de jere ada jokundirbe mako inshallah mom jokundirbe mako inshallah ko ko labi wondo do kam ko ni jidirden ko yonnoddu wallahi de sa ajara de wallahi de sa ko ko labi wondo ajara weltima numero non non inshallah ade wasa fa tabarakallah mashallah ko ni ngandirno ma kadi ko ni dum tagara bo jogo e ma choftal fi fi jetu assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah rahmatullah say hamidu jay eh hamidu jay bismillah maudu Aus tay neddo kam awawa wi da nyawnda fo kono bimi waata nyawndu debbe do do be andat min kam mi yata non mi waawa tan taw mi waawa ala ndige de no wada mbaawa hunde de taw mo alla addan ma o awana cerru dum kan mi salaak kono kam majorite o alhamdulillah sai mi arti min ko paske en wadi retour si retour ala artra sawu wala de corporate njomara do a fa na tan Arendu. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Eh, nomba ta bandira. Awu wala musulmo. Ah, bismillah ma. To no dirta? To no dirta? Ko jidda? Ngembe windu do wala be Musa. Ko jingo wa yaldo. Aha, ajara no wala bonu Musa do kalten do. Hey, bismillah jonnon bismillah mo cien jewe nani si waay se borde bismillahir rahmanir rahim dafu sero on koy duwar e wadu bismillahir rahmanir rahim la bitati mo chatu ta fedenu ma jofor dudu bismillahir rahmanir rahim aha bismillah konti bismillahir rahmanir rahim bismillah bismillahir rahmanir rahim tan hati ma la bitati mo chatu ta fedenu la bitati faundu do balaba do musata do mirka na seeda tan itta nirka hen nirka tan dil itta faawando e leedi faawle nirka nirka gongol gadi ala do ko honnu tan ferendu tan nirka ferendu tan on a bismillahir rahmanir rahim nirka ferendu tan e faawle encore nirkir fede ndu gade nirkit do don gade nirkula do jara gade bismillah arrahman arrahim wi no law goro gasi eh fodu me leedi sa nirkiti woni la yitati wona timi la tete eh dilli jungo go tan fortan wawa sa wada movement tan jewa hono way ha e dilli do no adilli nango ko do sa wadi do musa tan do adilli nango tan itta wada leedi ko non bi mam e to ngo jewa
Ah? Mina nani ma? John non ko dum yin mami wi. Artu faway honnu do Musa to wada movement pour ha Musa itta do wada do leedi ndirka non mi wi bi man d'accord awadi lawitat e joni adway sabade ha buuba ya sed après ngarta jawa honnu honnu wonde way sa sa parisay ha raha jokondray mako inshallah. Ok, merci beaucoup. Eh ko wati hen DJ ko il faut pamine il faut yimbe be pamine quoi eh ko wati hen eh taw ko hello ouais en way ron ko de buttu de don e don en way bu ta don e don so tawi ka keldo keldo eh kono ko wona dun ko en way bu de joni joni kadi jom memata ko e bandu direct mem dillina a memat quoi so a memat Musa do il faut jaba memba ko ni dillina ha Musa. Kadi sawali sayu bismillahirrahmanirrahim la wita tan gasi bismillahirrahmanirrahim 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 la wita wonan baawi bismillahirrahmanirrahim gasi al innamal a'malu binniyat yotawtum jomum ko juldo alla kam o jabat gede keewde o wani won bani adam kanko jom rasidi de bismillahirrahmanirrahim la wita tan bismillahirrahmanirrahim en betsimo badrabe wonbe do hen ko eno e kadi wobbe no daga taw ko appel video jarani sibe noddi appel direct en wawa jogulede mabbe do adama lien kambe kala beltanam idrissa sowen e gore jejjare be wadu partager ko buri yawde parce que wasata won chokol be wondube musu taw eno hadi dum danade eno hadi dum gede godde sibe noddi tan buren wawde jokondirde mabbe wodano Allah wadi way c'est ça c'est ça non ko non ko ni bidani ta non tan yobe continue aussi wadde ko marato ko be bawo aussi jeden bandrebe musibe so tawi won mo gandanda hore ma won ko musata dum dum non na noddu da plan direct jokondira e cierno Amadou Diallo cierno Amadou Diallo non ko cierno kadi ko tiafro so tawi non adidi jokondirde mako gaga ko wona e emission ada wawi wadde o do numero 77 246-0037 woni ko ton to gandanda hore ma woni Pikin tableau gazelle dum non tableau gazelle Pikin kam bodi siki ko gorto dum non siki ala moni jokondire mako hore o hebden raha ala wadi no e badde mako emission gadano emission ida hore wati emission tatabo kono non kanko e hore mako o nundi o wi wonde yi hen gartam e dum non e ngandi mawdo amanta mere dum en fofere ngandi dum non non sikira haadi mawdo amonta mero non mawdo yi ko artinto dum atti e haadi sun yanna kadi aussi enen en jiyaade mawdo ke en jawro dum kadi ko mawdo fuddi wadde ko enen ko men en kebi en telefon ngaji ngam retour mawdo enen namde e dokkire numero telefon mawdo dum non sa tayi mawdo atti kadi ben be ganda dawar ma kanyi men ne yigi deden cedele ene poti wawde daccude haajuji men de jaggulno di fo mbada dum do haaji men taw ko cialal woni afa ngalu non c'est très important bandrebe ganda dum bon haalis ni DJ Welna region joni wadi do message o wonde o mo wondi e keeci musoki ya joni mo do fero nodda o ko dum wi den wi yani o ko samba o ko demba o ko kumba o ko fof Musa do fof taw ko keeci ko nyije ko hore ko tiagal ko koyde ko redu kala ko musuma noddo min ko dum bimi do bangi ngoraago do do bangi ngoraago do dum kadi en wadi procedure no yarata dum kam wa wonde do jolle elle a wi no wonde so tawi neddo mo wonde e deron tiadele ara sa vraiment distance ko woni wonata kon o do wa wonde ni en kon ara sa vraiment distance e kon dum do en mari programme no no liggorte parce que ko ma yaada e ko wonde ngi wadde duwa do ha jomun wi se bori ko ko ma o mo tiene ndiyam jetten odo salam alaikum assalam alaikum allo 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 min nana rawade allo allo nam no bada kada seli bismillah to noddirta no biyeta da wani
Bismillah. Bismillah, inde etwade. Eh, bismillah, ko jida non? Do kalten do horre no Musa. Eh, bismillah, mo cen jewel. Bismillah. Wada bismillah rahman rahim ila bitati mo cha tuta fede no mala bitati awadi awadi faudu do hore do dillina hore de tan do hore do dillina hore de tan itta wada ndo leedi sara nofru do wado ya sara nofru ndu yakati dillina hore de tan itta fawa leedi eh wadu do tinde do dillina tan on fawa leedi eh hono way an ko mawdum mawdum fu tanke haala buubi wala buubani eh kono wiete men mbele yimbe be no fama quoi parce que wona men men ko men haali pular men nanata mawdum tum buubi buubi alhamdulillah jeni raji tuni mo yettu numéro mako téléphone ay jaara ma dum ñokku drone wat na won fi ya o yiko hore mako no Musa en ji o ari no ari ne sanga do noddi ci ko wodi ko wodi fa barakalla o fawi dum do ko de fawi tiidi kam ko hore mako dari mo wi wonde buubi non ma sha Allah assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah bismillah ma to noddirta no biete da amadou ba amadou diallo bismillah diallo dem wa alaykum assalam wa rahmatullah bismillah to noddirta no biete da to holto kedara il faut ñifa ko kedara rombo a ñifat ko do kedutu da do eh bismillah ko jidda eh hey, bismillah Musa la gudul gudul sa de, sa boddi Musa ta sunni mo amara tuura na Musa afero Musa boy boye ma seeda eh joni fadu mo cem jewel ko Allah torete bismillah rahman Felaware wa fero nodda a awi li so to yero nde felaware nodda noddu ni mo raji nondo noddu mo ceda noddu mo ceda ni re ngay wa mo ci ni wa do bismillahir rahmanir rahim la bi tati mo cha tuta fedenuma awadi faundu do goddol do do musata do ngirka itandu fawando e leedi watu gongol ndirka fawando leedi watu gongol 3e fois ndirka wada leedi awadi labi tati won e modde tuta de jeewa selli Bida selli hal imin nana no fewi kay awati mod normal nati musi vraiment min jawi
wadde fat fere jokkul dara mo ko inshallah amin amin bandrak bandrak jall bandrak o ko ma ngani fori yete do ala o yeta ma jall mi ko dum bimi ko yette jallo bandrak be wora hay gur sikku ko funti wondo ala be do fof ko dum namdo tay mi hoto no dirta wota hay goto sikku sikku wonde mokko funti wondo ne tawno net fof ene wari ko Allah yedi dum ko Allah moye mum ko Allah wadani dum o do ko wondi ko dokki dum ko Allah wadani mo dum emission mo mo jido do hen wala emission gaji goddi ngal normal live kanko wodo en direct o safara himbe be hen sa haj non net ya hat wonde chadele o safara dum sikku wonde si hangani jom sikku wonde hangani dum ni seli hangani kat taw aussi ka poddo dum suivre comme le traitement yi dans ce cas djom wonay safre mo djom wonay safre mo ha danya hen raha ne fay ne fay e djom na hande sini exemple non c'est très important exemple comme si ko djom hore taw en wadi jour di de hore de Moussa tanu fi ma en hada mu doyngo dum ko il faut wadi traitement wala amma no Moussa djon tan e mo Moussa nyire hore en djoni ko hande tan fuddi dum ala tiadele dum jara traitement kono wor rafiji ko il faut di wadé traitement pour yo jom waaw andude aha c'est buri en wayno c'est borde do do wi Mamadou Aliou Ba o wi wonde ko kanko noddu non nan ay o wi wonde o hebi hen afia ay o ndiro message o jon jon en dar dum do hewo hebi hen afia dum kam ere ngande kam ko dokkal Allah enen ngi waawani haydara kono kam Allah Mamadou Marja o wi wonde ko numéro DJ ko numéro mokko salam numéro mokko DJ du numéro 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 mako nan do numéro kany bammi don coché nan do numéro 77 246 0037 nani dani kany ko kany woné dum do dum kala gardo nan do yet numéro numéro wada mo coché déjà ay rew wada mo pim ko adandi baba be ey o pinga mo déjà ta famde e be wala menen jall jallu be wobbe numéro pinga mo déjà mais on on don jida ne baton partager mbade do partager assalamu alaykum Assalamu alaykum. Jamhiri, to noddirta no biete da? Mo biete ba mo do kante. Eh, bismillah, to ngonda. Mo ni espan. Espan ko jidda. Mo wonde problem ko do kesi mo soyi. Kesi mo soyi. No bitini kam ay depuis mi denna ki no mi yanno non ko woyi. Lokal ten dono musude ni Musa ni kono wana ha burti osa kono kamem ada santude no musude wana jone de waje wude si tawi se bori joni waden jokkondire après émission o waawen yewde hono wadirta da traitement parce que min won noddobe mi do taw e be heli e be habba e no Musa der adandi won gelde tawata ko liggey addi si ko liggey hay sa heli habbama ino wasi lude me douleur o tawana no heddi ton est ce que la femme si se bori do no andat se wawat ah min tam ko mi wondo ko mi yanno mo on en accident moto mi yanni partout wona non dubi dubi taw ko irta ak sa bon ko mi ari ndir leydi do ko labi didi ki irti o do dubi joyi ko labi didi ki irti bismillah ko kam mi bitni kam bismillah joni randi noddo be no kewi ko ma waden rabbindino den seeda si tawi eno musude joni nodda dun jinmi wiide ma bismillah eno musa ko no nani bitini kam kam be kam em ada santude no musude wona musa non e joni si no musude mo cenje yewen e ne musa acca bismillah arrahman arrahim fat seeda fat fat seeda woni koy jangudi wadu bismillahir rahmanir rahim laabi tati mo tia tuta fedeluma laabi tati wadun Bismillahir Rahmanir Rahim labitati. Eh, kwantan mi hedi.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Moccu tuta fede no ma jofo ndu. Eh, faawu do Musa ta do keeci do, bo waawa sa bo sto tan itta. Wada no leedi. Watu ndu hen kadi. Itu wala ile. Ah, watu gotol wona laytati. Ono wai? Samori kay. Samori. Alhamdulillah Samori de. Joya non do yaare emission yewte nani? Jango. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mbada da selli. Allahu akbar. Wotol mas. Achala. To noddirta? O babo. Eh no biyeta da ko chokol da? Ndiram am jelo dire. Ngoro daro direk mo nombre ni be kala ala bo woni ko bino musi ko fulan ci to to. Eh no musu de jok do kalten do? An ka togar cher. Eh ala fo da ko wadde traitement mbimi do do kalten do tawno musu de joni anda simi waati nyawndo de mi wiando ya yobu dara eno musu de kamem seeda tisan douleur han joni mo cien jeewe bismillahir rahmanir rahim Eh ko hen woni angay joni yetan Wadu bismillahir rahmanir rahim la bitati mo tia tuta fedenu ma fawado keeci do wa wasa tukko to tan banta ita on do wala ndo leedi bismillahirrahmanirrahim la tay mo tu tuta fenen du fo e keje mo tu tuta fenen du mbimi yo tuta fenen do fo e keje faawndo e keje do musata do bodda fo e itu faawa leedi e watu kede e keje Eh, live tadi dal. Ati mo live tadi, pawai lady. Ati mo live tadi mo lady. Eh. Sa fawe keche, a fawe de lady. Pawai keche kadi, pawai lady. Pawai keche, pawai lady. Ha ono live tadi. Ono wai? Ha? Eh, what? Eh, wawa sa ugi duktu koto bamtu da jewa ono wai? Ha? Yira ayda kita gobe. Awi ase bori na ayata dara. Eh nati musika enu awi ase bori ran joon non. Ko heddi ko jokondira makko. Do ko biru wono. Allah ne sai on moy WhatsApp sa. Lai ne sa. Okay. Jinne serna ko wondo. Ala. Ah, yo nyifton il faut nyifro no way mba ba ko her ro ngo yo nyifdu wo pa kela de ton kipa gaenne allo oui no beta da to noddirta en ko tawo no beten daoud da to noddirta france ko chocolat da mo tawara moddo do do no musude eh bismillah mo tien bismillah
wadu bismillahir rahmanir rahim laabi tati mo caa tuta feden ma laabi tati dauda bismi kwantam hedi faundu do hore do dillina hore de tan itta wada leedi amo ci laabi tati feden du faundu do hore do dillin hore de eh faundu do leedi watu gadi gotol watte hore gadi foy leedi watte hore o timi latte ko dum wi hono way dauda hono way a dilli nan hore de pour anda si mus ko musata ko si ummi ma don wala non don usti ma halan mo jamen nan ko dum wadini men dum do menen ko do men andete ah oui o rwaji gor na windi wari commenté wi wonde semori wi wonde ana gong yi men noti sel bangaji ye di yi men chefere vie sa wona wona mi kam yi men wadi bo ka ga ko mi la ko problème ala men mi dar tani ada di il faut mi dar commenté wi be kay ad woni bo kay ada di ko problème ne do wawi ti wi do wonde ko arna ken woti ko ne do kalo wada tani modo mini parce que nodudo fof ko dum ngadata mi namdo to woni anu dorado arun en badi dum en badi emission lawol gorro yimbe noddi tiafram en batti emission la même chose yimbe noddi tiafram troisième émission ari dum kay anande kala ko juuti alla la wala ko gonga en taw ko non fuddi kewi min tay mi yata modo wawi modo andi nodde ko ray gorodo fof andat kadi wona dum tun famu e jette won namdo to mi numéro ma ga téléphone assalamu alaykum assalamu alaikum wa alaikum salam bismillah ma to noddirta no beta da yawne mo mawdun ni wa dalla ando wona yata min dede ma sha eh bismillah ko chokol da yonne mi de ko wadna ko mo ko hore de no musa bismillah mo che bismillah arrahmanir rahim usta radio go usta telephone to ah usta to ndarta do bismillah arrahmanir rahim la vitat moccu tuta fedendu natti joni moccu de o ya sekini kam hollam hay si moccani mudo way moccu o faw e horende faw hon fedendu ma to horedo dillinande itta wada e leedi wattu kati itta wada e leedi wattu goto itu wala leedi hono way masha Allah awi ese bori e yetti Allah ko nawi ese bori fo nan alhamdulillah bismillah juna moche ala minetti o do wallahi mo ganda waji kaldo o sofru ma ko on sofru joni noddu fo ne ndata gofali rewado ge do tedi hata worbe dudde Or comment ça? So pari mamira ke faveur adika djublu mi eden bat mamira ke faveur ay no wadir ni non itirtu mo mi no ya bo youtube ala mim gam direct non itirtu mo mi do ha emission la ne parce que bismillah mi nyaaji ay dum do ena nafa rendo c'est très important be famu assalam alaykum wa alaykum salam to noddirta no beteda
wiyete mi hasa noddirango idare wonnungo keji muso e hoore waɗu bisimillahi rahmani rahim laabi tati bisimillahi rahmani rahim bisimillahi rahmani rahim bisimillahi rahmani rahim moccu tuuda fede numa fawnuɗo hoore ɗo dillina hoore nde itta fawando e leydi eyi itta e hoore waɗa e leydi itta e hoore waɗa e leydi hatima laabi tati ara ɗo keeci kadi a fawat ɗo musata ɗo mbaɗa e leydi te a dillina noon hoore nde mbaɗa e leydi fof noon a dillintu aha an tan keɗimi se a seɓori wallahi ɗo ko mimi ha mi e gaynami somi num hay hande kay bisimillahi tan yoni mbiɗa holɗum haalani rendo ngo heɗo mbiɗa holɗum ka heeɓi raha alhamdulillahi rabbil alamin wallahi wat feere jokkodira e makko noon na aadi wona ɗum toon wawa goɗɗe noon wawa ƴettu ƴeɗo eyyi ko cokol ɗa banna no mbaɗɗa oɗon selli bisimilla ko inde yettode to noddirton sidi to noddirton Dakar ko cokol ɗon hofrandolo Moussa bisimillahi rahmani rahim laabi tati joni wiyata wara bisimillahi rahmani rahim laabi tati haalɗum joni mi nana bisimillahi rahmani rahim bisimillahi rahmani rahim bisimillahi rahmani rahim moccu tuuta e feɗen ndu laabi tati fawnuɗo hofru musoru ɗo ñobba koyngal ngal forta tan itta ɗum fawano e leydi ndirka watta e hofru he laawi tati ko laawi tati mi wimade yawan a waɗa e hofru ndu a waɗa e hofru ndu a ndirki ɗum a forti hofru ndu a waɗa ɗum e leydi a waɗa feɗe ndu e leydi mbatta kadi ndirka mbaɗa e feɗe ndu e leydi mbatta ndirka mbaɗa feɗe ndu e leydi timma laawi tati mbimi so tawi a waɗi bisimillahi rahmani rahim ha timmi laabi tati ɗi a tutat e feɗelu he laabi tati tutat pu ha timma laabi tati mbaɗa e hofru ndu nirka ɗum après kofa kofta mbaɗa ɗum e mbaɗa feɗelu ndu e leydi après duttina hen kadi nirka mbaɗa ɗum e leydi duttina nirka ha timma laabi tati Je vous écoute. Enfin. Enfin. Enfin, vite. Non, à voilà pour l'armée maintenant. C'est bon, c'est très bon. Ça va mieux? Oui, c'est très bon, c'est très bon. Mouji, c'est très bon. Ok, ok. Ok, je vous remercie. Merci, man. Oh, numéro quoi ça? ceerno ahmadou diallo bandiraɓe musibɓe tedduɓe heediɓe wonɓe allah rokki kadi dokke allah ɓuuri jiiro wadde yiye ɓuuri haalde ha nane noon fulɓe ke wiide jokku assalamu aleykum aleykum salam ceerno mbaɗa selli mawɗum jangonɗa to noddirta no mbiyeteɗa ko mouritan suleyman mbiyete eyyi ko cokolɗa eyyi min nan waɗin message émission moɗoɓe namno affaire diabete joni wi sanamu notto ala ko musa wonduɓe musuɓe diabete koko waɗete traitement si kaldama eyyi ƴettu numéro makko rek ƴettu numéro makko assalamu aleykum assalamu aleykum jallo mbaɗa aɗa celli awoni galle mawɗo ni to noddirta no mbiyeteɗa Libreville Gabon Oumar Ba Oumar Ba Lib Gabon bisimilla ma ko cokolɗa Libreville Gabon eyyi haal ko cokolɗa mi anda eyyi a noddaya paranoma mission merci a weltanamani a torama duwa o saabu ko duwanaɗo toroto duwa o a nani ngal pulal ko duwanaɗo toroto duwa o inchallah jokkodira makko a nodda après life o gandumi de ko ɓeyda rek jiyata hen sohla hollam ɗo jaaɓi eyyi a jarama assalamu aleykum assalamu aleykum allo yo ɗumin tele o allo
adandi won yimbe tawata si ada noddude hono di emission aji ko il faut wada watta ga hakilema parce que kewbe no noddude c'est en adani nadde ligne ko il faut wada hakilema fof ga ta hakilema ko gilnaa won numero goto etazini noddo noddo e ko non en drex on way noddide parce que tawno ga woni communication quoi e ala chalele kala to ko jimi on ko jimi parce que en general ena wada yimbe be ganda dawo so be jimi won c'est un numero di numero intéressant si be ena wada serna be ganda dawo ma so be jimi numero di chagale yimbe burata intéressant ala nimela kala numero garda je tan kalda jom ha para ne budda je fi numero ko kedi do ada andi pular wi ko pular men wi ko fitare nde hutida boko ko kadirta da ko ummoto wono holu o pular de ka me pular assalamu alaikum no mbada da celli ana be e mi ngi nande dum mar ko fon woni ma ma e social ko okay e se mi nande ke mar ara dile way nyaagum ni ara dile en fof bangi kayraaji e bangi tigirgi chadele de joom wondi e do bangi jibindirgol e do bangi haajuni jabet e do bangi emorite e do bangi waasi jogade besbu e do bangi dawgal e do bangi di kewdi en do don tuma cerna mo ni safra rango may neddo kam woni ala wawdo saforde mayo e kay e jaram DJ du mi weltima si en wi en kontina emission go no softir dani no choftir min de wawonde do haade en hawni non jaw euro djube fadi defaser ga be min rimi interesse ko wonbe gandanda hore ma ndesal eno nguri chadele kalisaji mumen fof mbadi dum tigrigi e sernabe eno dokki danjara ha say mi do wi ay wonto ko hollude ko mi way ko do c'est vrai parce que min ne bimbo dada camera je den bare ne bi da ham ko non wara do camera je baden direct min hay sindo ko camera taw ko direct eh so suis d'accord mais kala ko wona direct mi yida assalam alaikum allo assalamu alaikum odo ko appel direct wono no de tonge Congo en salminibe e ko mi wiata bandirabe siko chokol do kaydi siko chokol do desede siko sokor do yaatu to ko jidi yiddo besungo e to bangi ngorgu wallahi wadani in semaine buri yimbe nayo ha njo noddube mi alhamdulillah taw ko aduno be avance be na cerno joni avance o mamen me ngadu ko diko e dimas passé wayri taw ko fingoral assalamu alaikum no biete data no dirta naam bismillah to no dirta won ko hedata a hedata ko ton de e joni ustu telephone ma on ton hedoda gaane hala ko jidda so tawi ada nanta dane do heba ha retour joni ko eden wayno bandira be sabu eno asi deja parce que yimbe na ngarde njara 86 vi okay e joni sigi l'essentiel be den be hay sino ko adan gam ko min kam ko anjogi emission min ko mira min ko min fon min ko min fon do wi dama cierno gasi yiri ko ko mi yar be dan rom mi daron adan min ngojam min ya papa mal de personne nyalaw bo fombo de yie yimbe wiyo bo wonde yonam cierno na taw no so tawi hankante a woni hali yanki gonata ko cocorgal ene yimbe cigar non ko façon neddo fof ma jokkondirum kono hen saaji mi hulat jokkondirto dum e sernabe parce que so wona dum tan jomen cigar ko comme ça arna kan arna ko jidi keew deja a jokkondirto neddo ciamal jatta nyama kalis mum waasi yide herra ha wi wonde ko ala ciano baddi dil min tagi mi non kala ko jidan mi yida joom rewa yam jindi ko joom jetta numero ma telephone rewa ma kaldon en rodo ma nanodiron hewba jokkondirum men ko sababu ne do hen mi tawa kan ha ndirte ni hen hatta joom men odon kontini jokkondirta ha joni ha joom men kibi hen raha allo bab alaikum wa alaikum salam misalnya mi juri ko tintind han ko kacer normal kan waji be kar kin tambi ko mi da pas mi danduma kajugi gandal hol tampin hor mani yibbe kalan ko pas mi mi dandi ka kan ko kalda en wodi bismillah problem ala won ko jokkudirdo non yaram o mi won ko mi jokkudirdo mi won gede kewde de jokkudirdo parce que no nodda jojodo wonde ka ancien client
diri ko minen gandir ko sehla minen gandir parce que ko kal ko halat ma ko didol hayri itra yara on weltanama onon ne andena weltanama e cietugol ma ne tawno heewi do neddo wadana hunde andi hunde de fami hunde de so tay hunde de halama jom wada hen neutre c'est très important on dit ay odo ko non biiden ni ko e nyawdaabe ni en distance benel dama be nyawdama be hebi afia be noddi be wadi témoin ko goddo wetan do kaari waawa mi sokolani dum ko do ko musi non te yo neddo reno tan yi neddo do ko hala haler ko dum wondo won be anduda kadi no sokoli maire surtout affaire maire commune tinne ngare yi do ne cerna amadou ah bon politique ko don kalisu won kalisi ande do woni ko politique kono non hakkunde ala min dani wandar jokkindire politicien mo ala kono kam neddo kam ko ya dum kam ko lay dum wona do de ar mudu kalisan min ya ala ne ko wi de non tuma yari fof ko poreje adu no ko jogi adandi mami halale gele gore gujjo meda wiide mborem ngare mbodo dum gujjo tuudo rodo yara non non de kono buddi andu secret o cerno sekal secret o no buddi andu dum de secret o mar buddi andu secret o de secret o mar mar dan buddi secret o buddi andu secret o de amino kamara idi wadde ti dum do ma sitma titonde tv bi mi ma new ko ay sindo yi dan hay sindo wadan like go ne yima de wona yi no da cerno mi ara min ne min ma new do balde me do re balde me bad fete 20000 abonnés men der titonde tv même abonné men ba dum fété der titoune tv inshallah rabbi té ene yida ne jipinda en defter alquran ala chanele ma mer mi folande nyande to ko jam hay so ko do en der salam he ngara njodo den an e ngarduda fof jipina do defter alquran ala chanele ko hunde wotare adande ko no wiyeten ni yimbe be fof fotani min kam ko mi no yiru do min ko tugalen ko non kam ko allah hokki kam ko wana min wana an wana goddo ko Allah awawa itude mi wawa itude goddo wawa itude si Allah itii ay ko dum mi tori kiliyambe be wota be ndaram si goddo wowli wota ndar mu ndar ko golli ko be wi ay ma kullu da'in bi alin an yusa khalahu kam gadi asamma bi na'in ba'du man naja nanu dan fof foti neddo foti notade kono ndudo no dan na mi wi yonnoto ko hajuji mo non tigi sabu neddo no wiami do wayi taw wawa carte visite cerno ne cerno naam assalamu alaykum bismillah e ko non tigi rigi bandirabe musibe teddube hedi berandabe ngurdam ko faye nagge ko fof hejjata e barme he dum non sikela o do cerno mo jido ne den jodi o wite ko cerno ahmadou diallo dum non ko cerno chafro o ne haditi nien taw non ko en distance karado mo dawo de karado mo dawo de jarani kara wonani dum ZP so tay ko europe gonda wala jarani ci girgi kala ne la neddo yo waw neldude ma no do gonda do ko do wondi do safrat ma e fannuji di kala non kala kadi ko choxluda adandi dum do en woni soxla ma o moy wada dem he do to bangi listu karuji to bangi khalwaji fofof bangi riyadaji fofof non ne haditi nien kono non so tay ko do e der leydi ni gonda adi yidi tawoy demo machallah ada way wadde fere fof njokudira tigri yoro numero 77 246 0037 eh bismillah ko mbok to no dirta 77 246 0037 dum woni numero mako telephone kono non kanko woni asli mako woni iwdi mako guiné conakry e wuro wetengo kendiya e der kendiya kadi telimile e der telimile Andi Fanki. Andi Fanki. Voilà. Goto ene way ñewrude. Telimile goto gaynay. Voilà, goto gaynay. Telimile hore weliya. Ne haadirti. Ene kadi weltani ke kala musibe men julbe kawoni. E jetten wodo asata. Assalamu alaykum. Ada celli. Mawdun ni inde yettore to noddirta? Ya ko chokolda. Keci ki eno Musa. Keci jeden tabidi ko sa. e do kalten do no Musa e joni ese ñewde ndar de ci sebora bismillah arrahman arrahim ala chaala ala hayso ko peron le ndi ke ko peron on ranon le ndi e so karo
ay koy jangde woni Omar Dioye rukuku wadu bismillahir rahmanir rahim la bi tat mo tiatu ta fede do ma la bi tat do fodun awadi ay fawdu musa ta do keci do wawa sa ndirkan wawa sa bostoto tan itta fawande leedi watta do keci do atti malawi tati aha antan kedini ay a fawa musa ta do itta fawa leedi ita afawdo ita pawa e leedi pawra don kadi ngita pawa e leedi pawra don tan wona hoy ndikud non antan kadi ni afawi holum timini la terri afawi do musa ta do ayti afawi e leedi hono way lawi tati ay dara gasan ay wadano da pre emission a ay ne dona won be fo wa ta nyondude parce que dandi semorani kono wonno jomun yewtirta faman do ko miden tan de weltani fans be maben e abonne be be yo be beedu tinnade e life wadete life ju wadete di wonde eno mari nafoore fof kam eno mari nafoore kono wonde ari dun burti kono si jommum wawan tan yebude hono dido emission aji si benni ara wondo no rafi sina nat derto yida awata tinde era eno wawma ampesu de gede godde taw ada fonno tinde tinede sebo nyaunde e der emission o ronka dañide gonga ke te kadi wondi wona dum ni parce que ada ndi ko ha goto dañan ko ko wawa dañido won be ngandana horema hande e be njahato yimbe be ngandana horema taw ko notabe be non ko selludi e ndrodon fannu wadde non to tawi neddo nati aussi hen taaji gadi aussi en meedi no wadde dum jom wasi yite noddiri après wi wadde yi o ya windi jon o wi sebori nam ko chokolda ana selli mawdu ni inde e torto noddirta Boubacar Diallo ko chokolda e do dun non ko après life do wona direct do ko nyawndude woni mahallum si benni non do eden jeewa ede wada fofof kono dun don ko ka privé watte ala charele kajaram dum non cerno mbayno direne bendrebe kadi ndokire numero telefono 77 246 0037 dum woni numero mako 77 246 0037 dum woni numero mako woni ko tonto pikina tableau gazelle kono non wiire ko cerno amadou diallo ko cerno tiafro taw non safrata tigirgi koy en distance dum non siki ala omoni moni di jokondirde mako fof ko ndero tomode wadata na handi nena so dum benni kongol ma cakatingol e der mbuddi tigirki yewtere men ha saha goddo kadi mbara da wayata do so gino haaji kadi madana bandirabe duwaw e feewi madana kam duwaw mbada kadi titonde duwaw na haadi sin yana ne tawno bandirabe ne kadu jine duwaw ma mbada ndi duwaw ma ko duwaw labbi cer bismillah ko adi ko fof e dem ya yimbe be fof weltanama noddube e kebube e noddube wasube kebude yo be andu wona sago men numéro ko goto on den liggorde e o programme do ara e de wiya be yo be yafa be nodde numéro kam ko eno juude mabbe no woni disponible ko watti hen mi weltanimama kadi musidal ngal fof haali pular to woni mbimi e wimi e mbimami kala do woni mi salmini fofof ko watti hen ko duwanade dental ngal yo Allah beydu sutra yo Allah beydu cellal yo Allah beydu newende ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من تواضع كل شيء لعظمته يا الله وادو بركي تيتون تي في يا الله بانتو ان فوف كلا بيدو جولدو دو وني يا الله وادو جامع ماكو امين كودون تولي دي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ويلتيم
weltini mo nonon badira be musibe de tawno dole di ngoko ndiyam dole puloko pulako min doro ko non yo Allah hokko en jaggundirde jokkundirde itundirde ko mo wodre juude faawdu e waawdu yeltude hojjeji deñol gol dum non yidande hore mum wona yande bonnum yo pulako yaru yeso su pulako yaru geeta ne jaarade yeso su pulako muskiye muskat dum non leden jidi pulako ha pinen basen bitadu ben dum non wona da yawnde ha der sinyana onon kalon biyama kisal gene be mon so tayi on ko tara hen o don jallo don jafo e tawno kalo ne mi jo jomara o fujo e do her kala to wala de kedido so tawi tigri won far tangel o bande kongol mol na jon hen ngal don ko gero tapro tobro bo forma scenario wodani barawna wela ene welda ene welira te wata so na buran tigi on jaram.